bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal sereɓe ɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe ha tengti noon e wattuɓe hakkille e Pidi TV en garti ɗo hande noon jottade yewtere meɗen ha e joni hirjinde e tentinde e hirde meɗen hirde laccire haako won wiɓemi noon so tawi ko haako tan kono ala wona haako tan ina waɗi kosam taw ko kosam kadi belɗam ɗum ɗon bandiraɓe ala no mbatten so wona hande dokken o mo gandanɗa hoorema ndenduɗen plateau hono Oumar Fouta kono kadi eɗen jaadi hen e denɗi men Salija eɗen jaadi hen kadi e Diary Ndiaye machallah kanko wiyata hoore makko baylo boɗejo mi weltinama ɗon ɗum noon machallah Oumar Fouta bisimilla ma calmina bandiraɓe haade meɗen artude e yewtere hamdan li rabbi zil mulki kala mo fewni tampani summa salatu kan raadi yowone rasulu adnani keɗoɗe mi jara maulana jom sirru cheikhu burhani jom jikku moƴƴo jom asko padirowo Allah rahmani jom sawto belɗo sene haala kalɗo Allah mannani ceernam ko ceerno Ibrahima jom nuuru faydu Tijaan
bes nguti jani kala waktu cerno habani jaw cerno men o hoddiɗo aduna rucasno dabani sabu makko hulde mannani hay kake momo ƴewani ya rabbi rokkumen gurdam o cerno o jiɗɗo tijani cerno men ko gando janginɗo kala fannu jangde o paani fannuji jangde ine ndarte nder galle ceerno mankani qur'ana kaɓe ñawoje shariyaji dina rahmani lukayaji kaɓe nahuji hay mira duna kitmani o ceerno kay ko jamanaɗo nder hamurabi rahmani ƴew mbolo ali kan jaaba irjima ceerno lurdani bogel kañume balaji jawgeleje zishani hay biyaɓe jamanimo luksey banaɓe nde jaa hay wara fonde humbaka ɓuure ceerno jiɗɗo tijani yaraɓe fewmine maɗa ngam barke najli adnani assalamu aleykum ɓiɓe fulɓe kirɗele koyne kire nder Fuuta Tooro kono nde hirde hira koy Dakaru Njaay jal joom mango dirani toon to ravin fulɓe noddama ñande sappo e tati le 13 lewru décembre toon to ravin ma wul ma wel ɗum waɗi ummima Fuuta Tooro ummima mi ummima gacire ha ko humbima mi ummima hirde hirande ummima yo Allah tawno ene dow jam taweɗen mela eywa mi salmini dendagal yiɓiyankoɓe oɗo plateau spécial e télé men galle men Pindi TV ko weltade tan saaha fof arde ɗo notto ɗeɗo jonle mbeɗa yetta on mbeɗa jara on min Oumar Fouta kadi mbeɗa wiya won tan ko plaisir mawɗo arde nottade oɗo plateau kongol arte majje tigi machallah waɗi fayida no fewi nde wonno mo heeɗi Oumar Fouta mina andi ko bawɗo ko waɗata ko kono kadi ha tengti joni ko wi ko tan samedi le 13 décembre toon to Ravin Night Club machallah holliri wonde dendagal bandiraɓe fulɓe so gari toon ma ketto e jimme belɗe kono kadi ma wul ma wel ma yette ha ɗum noon Sali Dia bisimilla ma calmina bandiraɓe haade min tigui artude yewte bani ba dindoyam salmitimami juurimama seydi so ñebbe ñaganimama Allah moƴƴere woni en kadi bellama mawɗo joddade maɗo kadi jeeni boyam kono kadi rendude tigui jonde nde e ɓiɓɓe meɗen miñiraɓe meɗen juuɗi kono ɓiɓɓe meɗen e teddugal invité meɗen kadi mo ganduɗa kadi ko artiste meɗen ngala ɓinguel meɗen kadi mo ganduɗa kadi kañum tigui mboɗo sikki ni no udditiri hande nde ɗo yewtan mum jogui toon udditide ko e Ravin non mboɗano so udditiri ɗum sa rewa tan kamɓe fulɓe fof ɓe dillat
wadde ko ñaganade mo Allah moƴƴata tan ñaganade mo Allah ɗo yiɗi yettade carrière ɗo yalla yettimo ɗon yalla sellindani nde kewɗen winne kala saaha ɓinguel ñi o ñagantaki Allah yo mawmum ñagante Allah tan yo juut balɗe ɗum noon yalla sellindani nde seydi kelene kono kadi e ɓinguel meɗen ñiragel meɗen jaari yaay mo ganduɗa kadi ko yonta hande ɗo e Pin TV kadi mo kewɗen yiidide e plateau ji par ce que mbaɗen plateau mon sara meɗen kono kadi ko jewtidiɗo meɗen kadi ko jaaduɗo men e bagoye ban e kala saaha kadi ko duusowo en e programme uji meɗen foof ɗum noon wadde ko salminde kadi heeɗiyankoɓe piindi ɓe ina wonɓe ɗo e leydi ndi ha caggal leydi ndi kono noon kadi ko salminde ardeɓe galle ɓe guila e barrade Baba Daouda Moussa Dia ha e kaw meɗen Abou Sambou Diop e dendagal personnel piindi kala seydi Sow ɗum noon machallah waɗi fayida ha no feewi ɗum noon jaari ja bisimilla ma calmina bandiraɓe ɓe haade men natto assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pin TV mi salmini on to mono e to woni ɗon ko miraji mon bandiraji ɗon debbo ko jaari jaari debbo on nawre nawde salmini on kadi mi salmini kadi ɓe ndendum ɗo plateau mi salmini frère am Oumar Fouta jaram so mi salminima kadi mama salminama e technicien men foof calminama mbiyama kadi awmoye kadi ɗum noon machallah weltanama ha no feewi en jii Oumar Fouta no fuɗɗori ni Oumar Fouta holko kalɗa e hirde hirande laccire haako bon hirde hirande laccire haako ko hunde mawde nde ganduɗa ko nenam Salidia fuɗɗi ɗum sa ƴeewi ko japoroɓe mbi hewɓe ganduɗa wonandi japorowo cikkata ko goɗɗum jaa ko Salidia production waɗi ɗum initié guila ene muusi guila haydara wona haydara guila kadi doole ngala donc won hen ɗi tawnomi ɗi ganduɗa komi janoɗo jaggude hen komi janoɗo nottoyade jinnaɗo baɗɗo organisé hunde mawde nde aduna foof yiiloto ko wayno hirde hirande laccire ha ko hande natti wonde tan soirée walla hirde min nanguiri ɗum ko festival par ce que Allah waɗi ene waɗo chaque année walla ne waɗe kam chaque 6 mois ɗum ko yettere Allah kadi hande ko teddugal mawgal ƴettude oɗo projet mo yimɓe foof ne jiilo pawa ɗum e inde Oumar Fouta vraiment koko sukaɓe foof cohli koko guiƴa men koko artiste uji foof cohli par ce que artiste sohli ko production te ko wayno hirde hirande hande ko opportunité mawɗo pour artiste bawɗo wonde foof tagui bon min duttat jettoro tan kadi voilà ko heddi ko haalota ko ñande hen hollete wonko haalota ko hollete Allah tawna en événement o inchallahu rabbi anne Salidia min namdoma seeɗa tan ko waɗi cuuɓiɗa o mo gandanɗa hoore ma woni Oumar Fouta mbaɗɗa ɗum e hoore nde ɗon hirde e jeenam sa namdimam ko coftananmi jabade yiɗi foof Oumar Fouta ko ɓiɗɗo fulɓe kadi ko artiste uji meɗen ko artiste uji men fulɓe meɗen jeeya kadi concept o woni en kaali ñande en gaga kerirɗen ɗum ko yiɗde rendinde yontaɓe fulɓe guila rewɓe hay worɓe ɓe ganduɗa mbawa yiyede woni liyeji kadi yaltinde pine men aadaji men won defuji men wadde valorisé e plat ji meɗen traditionnel kono kadi ko wadde promouvoir nos artistes noon tawde ko wadde promouvoir nos artistes hande eɗen gandi kanko koye zone uji talent e fulɓe o jeeya kadi zone uji talent fulɓe ganduɗa ene fof ɗen jogui makko yakar eɗen gandi omo wawi ko waɗata ko kadi omo yiiɗi haal pour eɓen kewi wiide yiiɗi taw wawa ɓuuri wawi taw yiiɗa kono kanko alhamdulillah rabbil alamin Allah gueɗe ɗiɗɗe fof nane makko omo yiiɗi kadi omo wawi nde tawno mo yama wonɓe ganda cikka maaro ko pinɗo tan o ƴetti guitare omo yima c'est vrai ko noon fuɗɗorino kono hande ko jangguɗo ɗum par ce que woni koye école des arts wonɗo joni koye année makko mo ganduɗa gasnirɗo watton hande duuɓi ko artiste plein hewɓe ne mbiya yimiyankoɓe artiste uji mo ganduɗa ko yimiyankoɓe tan ko musicien a faami kono wonde artiste walla wiye o ko chanteur jimowo kanko ɓola ko chanteur kono wiyede oɗo ko artiste alay saago jomum wawa joude instrument uji kewɗi no yimmittani dande ne wawi welde nde ɗum ko dooma Allah hokkata neɗɗo neɗɗo ne wawa joude tawa yimde walla ne yima ni taw dande mum welani kono kadi ko noon wawi andude musique no jouirta ni guitare noon no jouirta piano noon no jouirta goɗɗum e goɗɗum wadde on eɗen gandi ko artiste plein par ce que fawi ɗum koye gandal e yidde kono kadi mon foof ne andi hakkude Oumar Fouta e Salidia en andi ko ɓiyam gaga ko woni artiste ko min gomi productrice ko donc so tawi en ƴetti nde ɗo yiyande omo jeeya e
takɓe keruɗen oɗo concept hande kam mami haal ɗum ɗo omo jeeya e takɓe en keruɗo oɗo concept e anduɗo ko ɓiɗɗo ken fotɓe dusdemo e carriére makko te alay saago karen concept uji mbaɗi ni taw ganduɗa artiste uji goɗɗi ma keeƴi hen kono kanko hoore makko e jojjo fof ma heeƴi no wiye he pour mbawen kadi dusdemo e carriére mo woni o gonga machallah ɗum waɗi fayida ha no fewi Oumar ko an heɗori noftuma ɗum noon machallah min padma samedi le 13 décembre ambiance o foof min pawi ɗum e junggo ma ɗum noon mbaɗna en monso goɗɗo haade meɗen artude tigui e yewtere hande noon so jettami noon hande ɓandu welani hande anda parani hande kay mi haalta alara mi deƴƴi hande yafom tan mi sellani hande aɗa andi awa sellude to ceertude e caggi ɗo awa sellude to sosoɓe ñalte men ɗo jaari ko zappuɗo ala ɗon mboɗo jaaɓi kaala mboɗo jaaɓi jaari aliou dembol lel ala gattare ala mi jaaɓi ɗon kadi artomi hen ɗon ala sago haalde ɗon kadi kaala ɗon kay sellat force ɗum dafaade gilde hen arafet an tew kadi wonno ɓurtute neɗɗo tan baɗo ɗon kay a sellat longel fadiyayo holko longel fadiyayo longel fadi ko dujalde sannomi sama yumay sama gorkolam longel ne fadi jamma bela hayo bela so jamma bela mo be kambe denta yo mo be dentu ngano yo mo be len be ngumo be bala fugude amande ma ande ko ma weta yo mbien ma weta yo ande ko ma weta yo mbien ma weta yo logel fadiyayo ko logel fadiyo nene sali longel ne fadi du jande sanno hayo bela longel ne fadi jamma bela hayo bela samo be nene ngama bela bibi yo mo bende telenga mbalo hongude amande ma jomba jelam ande ko ma weta yo mbien ma weta yo ande ko ma weta yo Pidi TV ma weta yo mbien ma weta yo hiri jamala e jamma alla goto o jamma mene futa toro imbele e gile jami futa tawmi to ko jeba so a jeyna ba debbo bulo e hiri yo e hiri jamma alla abiye zebi nana no e hiri yo hiri jamma alla goto jamma mendera me ayo la
machallah waɗi fayida machallah waɗi fayida fewi ɗum noon en foti dañde jombaji jimmanen ɗum hande ko ma weer walla payento hol hedde holton paaɗen ni hedde solon célibataire jogorɗen yimande nden gora laɗo célibataire laɗo e plateau he jaari walla Jimanen jaari deuxiéme min mi haalta haala deuxiéme jimanen jaari ɗum noon walla peewen ga joni dal on paami tan ɗum noon on beltanama ha no fewi kono kadi machallah jimri ndi waɗi fayida kono en dokki ɗum o mo gandanɗa hoore ma woni Coumba Sow marraine meɗen kono kadi en dokki ɗum Coumba Ly marraine men gonɗo to États-Unis Coumba Sow déjà kañum kam ari o paari machallah dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e Dakar yo mbat feere gara kawrite nden ɗon hirde no wonno hunde nde weɓata kono kadi so wiyama paare meɗen tan Sali Dia kam mbaɗanni hande woni ko kalta ala hangan kom jabɗo a jaaɓi wontude fuddima jabɗo ala i ko mbiɗa mbaɗa jogui seede Mouhamed ndi woni seede mbiɗa jaaɓi jaɓani a jaaɓi wontude cooso a jaaɓi hankkadi jaɓani on dañata ɗum a lokra on an joni wadde rendu fuɗɗima yolbude hana saasi jaari jaɓani o takkaw jaari meeɗa jeehi to ne min garta o wi kanko o jaɓi hankkadi o jaɓi wontude ayo soso ko tiriya ene takkami komi haala joni kay eɗen jogui jiɗɗa ko jajaɓe gummo e États-Unis ɓe gummo France ɓe gummo Belgique ɓe gummo Italie gandumi ne jahaten ɓe gara ɗo ɓe tawa mon ɗo nde jahaten mbiɗa ko aɗa watta minen fof jajaɓe min mbima joni caɗele ngala jaaɗen ha jottiɗen ne jaltaten ɗo mbiɗa a jaɓi wontude coos ala on wona mi anda noon ko paare o wataw funeram ñamminma toon so wona on ko ñamminimo ko ala ko waɗi hen ɗum noon artan en tan waɗi hen kare ɗaɗa joggol ko joom gandal omo jogui ceefi waɗane neɗɗo ɗum noon bisimilla ma getta hen seeɗa ewa jarama Dieynaba Boyam en beltinima Allah kadi en beltinima kadi joom jamma en ɓe woni no mbiɗa marraine men ari en jiiɗo kadi arrivé makko guila aéroport ganduɗa Ali Fall yeehi no ƴettoyi ɗum wadde noon eɗen mbi bisimilla makko e Dakar bisimilla makko e Sénégal bisimilla makko e hirde hirande laccire haako kono kadi ko noon tigui marraine meɗen gonɗo to États-Unis woni Coumba Ly aussi debbo mo Agname Liduɓe on aussi arani kono représentant muɗum ari woni yumma Aissa Ba kañum ne ari nanɗo e nder Dakar inchallah Mamoudou Ly kadi aussi ari nanɗo e nder Dakar kamɓe inchallah mbaɗamo représenté kadi e monde délégation makko goɗɗo kono noon kadi Bamad Jammo ala ɗo ga jaaɓi o tampino honma jamde ga jaaɓi jakay Dia Sali Dia o nani honorable député laaɓi tati kadi kanko woni président convergence et des éleveurs kadi ñan jaaɗen toon nde holli en ɗum tigui holli en ko cooso tigui o holli en tan ko pullo yetto ɗon eyi sa yiiɗi jokka haala ka uppurano holli en ko pullo wadde noon enen eɗen gandi pullo yiɗi hanko teddungal taw noon mbi hunde fof ne wiye ngel ha heddi teddungal wawno jabden parrainage o garen kadi o jabɓo en o duusa en o ittani million uji fof e juuɗe men kono tawno jaɓɓori ni welani en neɗɗon itta million ngaji fof e junggo ma ko wata taw ɓerde ma ɓuuɓani neɗɗo ara mum taw ittani temedere hokkuma kono no jaɓɓori ma no duusma ni yonma nde tawno dimo ko teddungal tan yoni nde jaaɗen toon nde jiino jaɓɓori en fijirde nde jalle ɗe jewte ɗe e ko yaltiton ko honorable député Aliou Dembourou Lella kono mbimomi ni tan so tawi teddungal ne yona ɗum tan yoni en kadi o holli en projet makko o wi en paam hirde hirande laccire haako wona oɗo édition tan ala kanko baɗɗo hen adhéré kadi ñan hen hoore muɗum nomɗen mo président d'honneur à vie et projet hirde hirande laccire haako wadde noon ko yettandemo Allah e jarnademo e wiide kadi Allah yettin anniyemo jogui e hirde hirande o Allah hokkamo wadde no yiiɗi ko yiiɗi wadde ko par ce que ɗen gandi andi makko ne yaadi hen anniyemo jogui hen o ko on anni Coumba Yero Nalla jogui ha jaran ɗum kuppude billet ummi guila Belgique no wayi woɗɗude oppi haaju mum oppi hammuji mum oppi ɓesgu muɗum ari ha ɗo e nder Dakar eɗen gandi weeɓani teddinde neɗɗo ene weeɓi kono saɗi komo teddinɗa o jagga teddungal ngal no fotirni
par ce que eɗen nganndi heewi ko teddinda neɗɗo surtout ko wayi ni ginniraama o jaɓade o yiye publicité ji e fof faando donka heɓde mo téléphone te en dañi ɗum par ce que hirde hiran lacciri haa ko oɗo ɓennuɗo en mbaɗi marraine neɗɗo mbaɗen invité d'honneur neɗɗo nde yaano haa faandi en nanaani hay ɗumen sah noon ko umme mumen aɗan ɗum no woodi déjà ayni mum yiyama heen photoji mum jeyama heen kono so yonti a nana haa ɗumen a yiyata ɗumen wadde ɓen jaggan teddungal ngal no hanniri ni kono ɓeeɗo mbaɗani noon wadde ko yettandeɓe Allah e weltanadeɓe oɗo panin e ɗiɗo marraine aji ɗiɗo kumbaji ɗiɗi kewmi wiide ni inde meɗen limoje ɗeɗo wonko ɗe kaalata so neɗɗo woni Samba no woni to Jamba ni so woni Kumba ni ko noon heewade wadde Kumbali e Kumba so en wonde Aliou Dembour Lella a jingani kumbaji tan pendaji ɗi onon gonɗo ko caggal pendaji ɗi ko pendaji fondawde wadde noon jeeni boyam ko weltanadeɓe e wiiteɓe kadi ni no ɓe mbaye programme o deñi haggillaji men par ce que en gandi programme o ɗo yetti en ɗo yettimamaɓe ɗon enen en tant que wadɓe organisé no jiɗiɗen wadde réussir ni doole men ne mbatten hen nde oole men e peeje meɗen e yo feew e duwuji kamɓe ɗen mbaɗa hono ɗum te so neɗɗo waɗi organisé hunde yiɗi yo feew artiste o ƴettama kañum ne feeni banggue muɗum ha feewi e ɓinguel meɗen Oumar Fouta en jii hande promotion mo woni o en jii hande kala sehil makko mo anduno artiste omon wewi wadde hen vidéo ji kanko omona yeeye biyeji ko ɗum woni artiste sa ƴettama e programme anden jagga ko programme ma par ce que programme jogui ɗum ko taw yo ko baɗ organisé o e artiste joue o hen o e teddiniraɓe ɓe te alhamdulillah rabbil alamin Allah ɓiɗɗo o Oumar Fouta nan jagge promotion hen o hannirti omo jaggi événement ko événement makko par ce que omo faami tigui ko artiste tawi événement rewi lawol kanko ko ndam makko kono so événement rewani lawol ko wona ndam makko kono noon ko faami ko artiste uji heewɓe paamani ɗum kadi ko heurele men Dieynaba Sow par ce que artiste uji heewɓe haal Pulaar ene mbiye mbaɗetake organisé hunde ko hono ni a yahata kalda e joomum so tawi programme o yonti watta effort goto te ɗum wa softinde hay promoteur goto par ce que tagatma wadde organisé hunde ko an no jagguitta programme ma artiste o jaggo programme muɗum kono ɗum ko ma joomum won artiste tigui comme no Oumar en ni jangga holko woni musique anda holko woni musique anda tigui ɗum ɗo baɗɗo organisé o kañum nafoore mum ni kañum en tant que artiste o ɓuuri hewde baɗɗo organisé o par ce que an wone wadde promouvoir ko yimɓe garata notituma andunoɓe aɗa wawi yimde ganda ɓe ganda no ganda ko ɗon kadi ɗum kadi nafata artiste joji fof ne wanne organisé programme ha wawa kañum ne ngabbude ha dow kono ɗum ko ma jomum anda holko woni musique nde fuɗɗo andude ɗum kanko omona jaggi hen ha tiiɗi en beltima enen eɗen mbaɗa fodde meɗen kono kadi en paam kadi teddiniraɓe jammo nan mbaɗa fodde mumen seydi Sow machallah ko no mbiruɗa ni tan jagguɓe walla teddiniraɓe jamma ɓe kolli tigui ina jaaɓi teddungal ngal nde wonno wiyama so tawi a teddini neɗɗo tan ruttanima ngal ɗon teddungal tan ina manki teddude nde wonno ko tedduɗo teddinta hono muɗum machallah kadi Aliou Dembour holli en ñen hen ko pullo o holli en kadi ko wiyete ko beele heeɓe garñe wase ko o holli en ɗum tigui machallah gorko pullo o jippini hoore mum addani en baraɗi machallah mawɗi kirtiɗen ha karɗen sali gila nde ko ɓuuta o wa haalde mi haaɗat ɗon sabu waɗata so ɗumne ni ara sade jaja weddiɓe o yalto yo o nenam fama dia France ko biyara ha taw maɗo kamɓe mbaɗɗo émission soppore waɗa audio ɗum ɗon yoɗo sosoho yo oppu yimɓe ndeeƴe wawa en calmini kokoma nene ma fama dia machallah en mbima kanko e hoore makko ma en mbattuma fama so Allah jaaɓi ɗum ɗon en beltanima dendagal bandiraɓe kono kadi Oumar Fouta to yimmata ɗo en dokki ɗum ɗon o mo ganduɗa woni commerçant meɗen mawɗo hono Ousmane Sall e joom suudu makko ko jiɗɗo Oumar Fouta no feewi ɗum noon kamɓe ne koye mabɓe mbimaɓe ƴeew arde hawridde nden ɗon hirde ɗum noon en dokkimo ɗum ɗon kanko Ousmane Sall gonɗo to marché Thiaroye ɗum noon Diary Ndiaye hol konngol ma tan beddotoɗa hen en tout cas de min ko mbiyatñen ko fof tan oɗo jamma kan luurat ɗum luutama ñande mo ñani jibinande aɗa ɗum kam ko anda en haydara jamma hirde hirande laccire ha oɗo jamma te gollo lawol 3e édition oɗo weɓata ko fuɗɗi nande nufuram ko
mi accet ɗon tan gila mi Kumba so ari nila ni koreji mum wonɓe Mauritanie fof ko aroɓe wonɓe ɗo e Sénégal ko aroɓe gilo ari Kumba li nili o mo gandanɗa hoore ma woni Yumma Aissa Ba hay mo yiyani ɗum nani ɗum machallah nili kadi délégation muɗum fof ko arat hawridde nden ɗon hirde kono kadi Aliou Dembourou wi Fouta ha Dakar dendagal bandiraɓe mum wonɓe ɗon ko aroɓe hawridde nden ɗon hirde anani o namdima so tawi yimɓeɓe ina mbawi heddude en on ɗon nokku ɗum noon machallah ina ɗamina ma wano foti wade ni kadi artiste uji men nani mbaɗa hen golle badde fayida hono Oumar Fouta en ji nani waɗa ɗum promouvoir ko kalɗa ɗo joni ko tan wonande artiste so hirde rewi lawol ko kañum no nafa joom hirde nde saabu ko wawi dañde hen fof kono an artiste o ɓurata nafde saabu so tawi waɗi échec tan ko an waɗi échec par ce que wiyete ko Oumar Fouta de no waɗino ɗo hirde kono hay goto arani ɗum ɗon wadde ko kañum artiste o ɓurata ɗum ɗo nawde image muɗum ƴewata hay affiche aji ɗi so waɗama photo aji mabɓe beddete dow photo baɗɗo programme o wattaki hen ko an fof mum watte hen ɗum noon machallah ɗum ɗon noon Jeeni Boyam haado men artude jaari partenaire meɗen mo ganduɗa woni ko ha Tuuto Mali le gadani kanko mo jeeya jeeɓe jamma ɓe fulɓe wiyoɓe ñamata ha ko tan taw ala kosam yoɓe gandu kosam ɓirɗam belɗam ari en ara kadi woni sababu o ko mo ganduɗa enen muɗum nendi meccal kañumne ko jaaniyanke gonɗo to e Mali jogui télé muɗum ene wiya Ousmane Sakkela kala jaaniyanke gonɗo e Mali ene andi mo par ce que jawonɓe Mali yontaɓe ɓe foof kanko woni jaandiyanke mumen o wi kanko inchallahu rabbi ko kuppo biye makko ummo Mali omo ara kadi kanko addorta les gadane ɗi kadi joom les gadane o kanko woni sababu meɗen muɗum nde o haalan ɗum o wi ko foti ni ene waɗe Sénégal on wi min entreprise am mo joguimi ɗo mewo so pullo ñaami lacciri ha paari alay saago tufto lacciri kosam wadde ma kosam itte ɗo e Mali jolne avion ngaji jippine aéroport mo Dakar nawe to e Maris panen ɗum to e Reve yimɓe tuftoro wadde en beltanima wadde partenaire meɗen les gadani ɗum machallah ɗum waɗat fayida no fewi ɗum noon en bismimom le 13 décembre mo jagguɗen ɗo e noon hewɓe jaggi le 13 mbiɗa ko halpulare ɓe mbiyata ko noon ko jiiɗa prix na watta ramas waddetake ramas le 13 ravin surtout ravin rek cikkanam saɗa wadde concurrence kala to jomum ƴefti sal so ƴefti premier a ƴeftat deuxiéme le 13 weɓata te le 13 ko piindi jeeyi ɗum le 13 ko piindi jeeyi le 13 ko enen jeeyi le 13 ko japorode jeeyi namdoto autorisation ha para mbar wona le 13 o koko dillini aduna ɗum nan machallah Oumar a tiniri noon garta les invités d'honneur là tigui machallah invité d'honneur uji ɗi balla kam mi siftore to mi ɗum neni ndeɓe Mansour Dia wonno PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol wondude oɗo wondude Jeylani Ali Mamadou Sow Jeylani Aliou Mamadou Sow wondude kadi Tidjani Bousso PDG TB compagnie wondude Acha Diallo Madame Sall joom suudu maire mo Bakel wondude Mamadou Sall responsable politique commune de Mbolo Birane e Ceerno Amadou Sow mo ganduɗa hoore ma ko marabout wondude kadi Matar Ba DG Grand Train ɗum noon machallah ɓen ɗon goni invité meɗen invité ji men d'honneur ɗum noon machallah maɓe garda e délégation ngaji maɓɓe kono kadi omo gandanɗa hoore ma woni joom gadane wonko addi saabu kosam so tawi wiyama hirde hirande tan to lacciri to woni fof kosam wonat ɗon ɗum noon machallah o waɗi ɗum e place eɗen bismimo nde o arata o yetto ɗo e Dakar o tawa en to gandanɗa hoore ma woni Ravin Night Club ɗum noon Jeeni Boyam Acha Diallo Madame Sall joom suudu maire mo Bakel en jeytiro makko kanko ne ñande nawande mbiyeji makko eɗen gonde bandiraɗo gorko Amadou Tidiane o teddini en kanko ne teddungal manggal o holli en kadi jamma o ko jamma makko kadi inchallah mo warda arde fayida eɗen kadi ɗamini kadi heddiɓe invité d'honneur uji ɗi foof kadi ma wa hono noon kam fof maɓe garda teddungal inchallah garda fayidagal mabɓe so Allah jaaɓi ɗum noon machallah hojomaji meɗen natti hewde ko heddi Oumar gaddana en son goɗɗo tan mbawen waynorade bandiraɓe
ni wima jarabine de sambara Afrique ande koy mima Afrique yo Afrique yo jarama Afrique Afrique ni ma yerebi de sambara Konakiri dalali jarabine de sambara Afrique hade koy mi jara Afrique yo Konakiri jarama Afrique Afrique yo de ma rebi de sambara Mulima do jaru no dinay ikine kecce galadi jor gala jambe lewi ladde gala pade ne darni la gudinoji beli nyayo jiyeji hayo futa toro rewɓe bandu men dutto mbal bowal Bimi en noddi bandiraɓe fulɓe ñane 13 décembre tonto ravin weɓata buɓata so jogori webde goppeta welat ha welat wulat ñamen ha ko tuftoro den kosam gadani kosam bali ha Dakar machallah taw ko kosam moƴƴam kosam kadi pewnirɗam no foti fewnirede wonraɗo gorko ono Ousmane La woni sababuɗen makko ko frère meɗen kadi collègue meɗen Mouhamed Dim mo ganduɗa kadi kañum jogui communication kala ko fate japrode kañum woni sababu hal premier mbimo yettade sababu yettade salah machallah en beltanimomo no fewi kanko Mouhamed Dim kadi min kam mbiɗa andi min jogodi yewtere saabu kanko woni seedam hakkude ɗon gam o settorako ɗum ɗon kanko woni kanko tawtorono ɗon gam o settorako ɗum kam woni ɓuuri wadde sare kam holko yejjiri e oto saɗede ade hay wona hay galle ko yejjitto kangam suusa haalde mofti ɗum kangam suusa haalde kam wadde on ƴetti preuve kanko wonno min jaggi kanko wonno ɗum ɗa ala témoin ala settade saabu min kam so seedi min kam tawde mi ala ɗon haade min mofti bagage moyi kono a jombiri heddora Aliou Dembouri nan ɗon neɗɗon wawi settanade hoore muɗum wawa o mandir sali yaltat ɗo nde wi ko yettete hankkadi tout ça ɗum ɗon machallah samedi le 13 décembre toon to Raven Night Club machallah ma wul ma wel kadi ma wano jiiɗirɗen ni ɗum noon dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e Dakar e ko takki Dakar fof ina bisma nde arata hawrude e on ɗon jamma machallah ɗum noon numéro commercial o eyyi kala jiɗɗo hebde biyeji tawno hewɓe ne mbiya holno mbaɗata ha keeɓe biye kala ganduɗo Oumar Fouta so jokkodiri e muɗum ma heb biyeji ganduɗo Diary Ndiaye so jokkodiri ma heb biyeji ganduɗo Dieynaba Sow so jokkodiri ma heb biyeji ko wona ɗum ko ganduɗo Sali Dia aussi so jokkodiri ma heb biyeji Mouhamed Ndim aussi kala ganduɗo ɗum so jokkodiri ma heb biyeji ko wona ɗum koɗon mbawi noddude ɗiɗo numéro aji commercial ɗi ganduɗa 77 980 33 39 e numéro men commercial 77 980 33 39 walla noddon 77 322 86 45 77 322 86 45 kala hen ɗiɗo numéro aji nodduɗon e ɓeɗo yimɓe nodduɗon on keɓat biyeji moɗon kadi keɓon biyeji mon guila law mbaɗon réservé ɓuuri wawa hettude banggue biyeji ɗi ko 10 000 francs kono kadi en waɗi table ɗi ganduɗa ko table VIP mo ganduɗa pour 5 places à 100 000 francs eyyi donc kala nodduɗo guila ko law heeɓa biyeji muɗum woni no mbiɗen ni les places sont limitées wonɗo yettoto wonko fuɗɗi yaade biyeji hen no feewi o kadi délégation uji teddiniraɓe ɓe guila e parrain o hay marraine aji hay les invités d'honneur alhamdulillah rabbil alamin Allah machallah ni yoni so tawi en ƴeewi en tawi place uji ɗi timmi tan en gari tan par ce que jiiɗa kadi ɓurta yimɓe kadi waɗa désordre tawno kadi ko dinede gala wona pour jomum enen jooɗo tan
artiste woni jour en wonde hirande fof eɗen gandi servude sosoɓe hirande wona hunde ɓen te ko sosoɓe ɓuuri hen hewde jeeɓi jamma ɓe sosoɓe kam men mbiɗa andi kam ha hirde yaw a fotani wiide ɓe alani toñaɓe tan mbawas toñe kadi somi toñaɗe ɓe dañca haw welli min sosoɓe ko min jigiɓe noon min kam mbiɗa andi kam wona kam min jiguimi ko min jigiɓe par ce que min mawnintaɓe hirde nde so yimɓe ko ala mawnami sona sosoɓe min mbaɗa aɗan hirde yaw tan min mbaɗa inde wadde noon son jiiɗa sosoɓe ɓe ƴetta palo suuji ɗi ha laaɓa sali artide sosoɓe hirde yawtim mbaɗa inde alokrawon ɗum ɗum ɗon machallah yoɓe keño ɓe nodda beele ɓe daña palo suuji sona ɗum kadi en jiiɗaɗo yimɓe mbaɗa déplacé jeeni boyam mummo guila galleji mo ƴetta taxi ji walla ƴetta auto ji ɓe gara ha damal wiye damal ngal uddama ɗum noon so jomum añi ɗum yo wod yo noddi ɗiɗo numéro aji sode billet muɗum guila ko law biyeji ɗi ko 10 000 machallah avec consommation ne jaari ha maki ɗum noon ɗo Oumar Fouta konngol ma cakkingol tan kadi mbaynira bandiraɓe son belɗo tan jehen hojumaji ɗi gasi ha laaɓi eyyi ko weltare tan kono mbinomi aɗan ni ko événement mawɗo hay goto nangguir hunde ko soirée huya almada wiyata ko jamma waɗat kina manne waɗat jamma waɗa sooba yooɓo oto kalta noon sooba yooɓo kina manne jaafo ɗon jeenaɓa banam gorko babba ba gorko mo jowguele baalaji gonɗo to ha e Belgique o neldi kam coggu dammugol o wi ɗum ko an jeeyi ɗum noon noon en mbawa wasde weltanorademo o weltanorama wadde worɓe fulɓe fof e rewɓe fulɓe so mbaɗino hono ni tan oɗo wiyata ɗum jirwat on ko bandiraɗo jeeyaɗo to jowguel baalaji woɗɗani lumbal baalaji to yidɓe men sehilaɓe men goni kadi ko bandiraɓe meɗen goni toon no hannirta ɗum noon o weltanama no fewi kanko babba ba ha to Belgique machallah Bruxelles nenam mi wayni mama mbeɗa yaha Fuuta Tooro nangue feeñi leydi Jalbi Fuuta ko sare yonta subaka lawnana tujjali boɓi pitole jogol nana daade bombi moɓe sukaɓe nanga jambe jale notoyo ko laane ɓenen jabba ɓene gawa ɓene bekka yaada jimɗine ɓeyda sembe sagataɓe Djiby Dieng laawima machallah jibi ɗon ko saga gatamare beltani maɓe noon joguiɓe kaɓirɗe ɗo beeli keewi jollam poƴƴiɓe oni tetani laddeɓirti jawdi haari Ali Samba Ndende Fall gorko mo Diourbel walla hande mbiyetemo gorko mo Fouta hankandi wonti Fouta hanki 100% to jejjiten hanki men tinnoɗene hande men ene wonde Djiby Dieng gorko mo Kanele Kanare janguen janguinen Dieng Sala gam pewnen jangomen kala ko feewi ɗo kamɓe guila image ha e son wallahi machallah kamɓe goni piindi TV wande fayida wallahi so wiyama piindi tan ko kamɓe enen kam jeyɗen hen tan ko ɓornade joɗɗo eɗen janɗen musaraji eɗen ko feewi fof ko kamɓe machallah ɓe beltanama no Allah sellin doole rawɓe ko tenal ma kuppol lekkalo tata ko maɗe e salade déjà subalɓe ɓe ɗo guppi ɗaɗaye dusane ƴeewte kolle ɓellaɓe yontaɓe anani ka tegade darla cakkale caay onon en calminima baba meɗen Samba Touré gorko ma añam liduɓe lidu bano ɓuuri sippatore sippataji rewɓe ko cacci ha to e France machallah rewɓe fulɓe fo ko yontaɓe kala édition o sodat billet makko yoɓuɗagu waɗi golle alifale Fuuta Tooro jen oto jeeji tan hanki men tinnoɗene hande men
ngare jangen ndeysaan ngam pewnen jango men ndeysaan Debbo Sow hoto jeeji tan hanki men ndeysaan Debbo Sow gila dami do am san gila mi jeegi kala andi dembura ha joni ko wala ñene so be ko woni kam ja do Mansour Dia jom no fel visiter dan koy so benan mbawro won tampina hoore ma ko kedo do victoire mawdo wala dum do fete plateau ala alen dembur ande wana so yetta on dum ko jaaw yetta alen dembur Dia ana jogi kat soso be hirde mande en wodi Jelani Ali Mamadou Sow président ene hawni de jammoɓe gona hen gueɗewal librede nane kuba nallani ko yimi mi yimama nene yo arka mane gorko debbo mo gori lakke bonnani Belgique neno hande mi manma wallahi ndeysan wondude kumbali nenam kumbali debbo mañam ɗiɗuɓe debbo mo añam ha America bonnani États-Unis bonnani saham bonnani Philadelphie saham nene kumbali buso kange toro machallah wondude Tijani buso gorko mañam sivol acca jallo madame Salangari wallahi mama Salangari lamto ndeysan jehen mbolo yimanma itla ndeysan machallah Jelani Ali Mamadou Sow Ali Mamadou Jelani Ali Mamadou Sow Ali Mamadou Sow Jelani Ali Mamadou Sow Jelani ndeysan Ali Mamadou Sow pulo ari ndeysan so bindile so bindile wona ko sagal ka so bindile jaja bindile ala bonni ara Mansour Dia jom nouvelle visite bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrud addani en 3e édition waɗata koye 2025 hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddidiraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paaxe meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon ɗo États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dan leñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Ɓolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗon golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture wara ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 wara ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere subana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS radio télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande yirde hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servi goto foof ana ñama ko wiyete ko lacciri haka tawna wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0
ko discours aji ɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓe ganduɗa kamɓe goni marenaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h00 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettinomo gonɗa ko kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salidja mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haga hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe